Allah jaabinta du'a hay gooto e mon duwantooɗo Mamadi Doumbouya en. Haray ko ko feƴƴi Nzérékoré hino ɓurta tun hawnaade, hino ɓurta tun ŋalɗinde jamaa on. Haray o inneteeɗo Maître Koné, président de l'ONG des Avocats Sans Frontières la Guinée, haray wo mayɓe ɓen e nde ɓe hollitiino wondema ko 136 personnes maayi, kono ɓe humpitike gantin ga kadi heɓike kadi 50, 50 personnes ɓe yi'aaka, ɓe anndaaka ko honto woniri. Wo haray kadi yeru fureeji yi'aaɗi ɗin haa konta 136 personnes on ko hôpital Nzérékoré ɗon. Hino woodi kadi fureeji ƴettaaɗi transféra nokku goo ton e camp militaire. On camp militaire ɗon non himo innee Biyazan. Wo fewndo ɗoo non ɓe etike eteteeɗe ɗen fow fii humpitagol ko njelo naɓaa ton e ko njelo woni ton, kono ɗum hino sattani ɓe moƴƴa. Wo kono kamɓe hiɓe wattonori yili moƴƴa e ko woni feƴƴude kon. Hiɓe yahude ɓe lanndoo kadi ɓeynguureeji ɗin. Hino woodi innuɓe ɓiɓɓe mum ɓen yi'aaka ko nawnuɓe to, yi'aaka ko mayɓe to, ɓe anndaa ko honto ɓe woni. Ɓe wi'i kamɓe ɓe jooɗortaa nii tun, ɓe wakkiloto haa ɓe humpitoo ɓen ɗon fow ko honto ɓe woniri. Kamɓe ONG on, ɓe wakkiloto, ɓe ɗaɓɓita haa ɓe yi'ita, ɓe humpita jamaa on ko laaɓi poy. Wo haray non kamɓe hiɓe tori yo jamaa on fow waɗu doy, wato ɓe heɓɓitor ko ko feƴƴi ɗoo e manifestation ji. Yo ɓe waɗu doy, ɓe jogondira, ɓe porta plainte nder ton, ko nder pays nder ton, e fii ko ko feƴƴi Nzérékoré. Si hawri ɗum ɗoo waawataa wonirde nder Gine nder ton, yo ɓe waɗu ɗum e nder international. Wo haray sabuna ko kamɓe CNRD, ko kamɓe innunoo wondema hiɓe interdisi kala mouvement de soutien ma manifestation ma tumbondiral hara ko doolingol opposant jo ma doolingol candidat jo. Ko kamɓe haɗunoo, ɓe yiltii, ɓe waɗi kamɓe tigi ko ɓe haɗunoo ko. Pour l'instant, ils ont pu quand même recenser ces cas de 135 morts et 50 personnes portées disparues pour l'instant. Et nos représentants ont quand même constaté que l'hôpital étant envahi, il y a certains corps qui avaient été transportés dans le camp militaire qu'on appelle Biajan. Et pour l'instant, toutes les tentatives qu'ils ont eu à faire pour accéder aux informations par rapport au nombre de morts qui ont été transportés dans cet endroit-là, ils n'ont pas eu de répondant. Mais de part et d'autre, on a pu quand même constater qu'il y a 50 personnes, selon les déclarations des parents des victimes, 50 personnes dont on n'a ni trouvé le corps, ni trouvé dans un autre lieu de traitement. On ne peut pas vouloir résoudre ce problème-là en niant la réalité. En tout cas, le cas des 56 morts qui ont été déclarés, ce n'est pas réel. Je leur exhorte de revenir dessus, de pouvoir mener une enquête sérieuse et de chercher à punir les auteurs. Hiɗon anndi kadi Aliou Ba hanki o invitano ton e TV5 Monde. Ko kanko woni hooreejo o parti inneteeɗo Model. O hollirii wondema Mamadi Doumbouya en, gila ko ɓe anndi délai ɗe ɓe jonnunoo ɗen hewti, ɓe fuɗɗii waɗude propagandeeji, ɓe organisa match de tournoi ji, ɓe créa soutien ji, ɓe faaminkino wonaa kamɓe woni ɓaawo mum fow. Ko ko feƴƴi Nzérékoré ɗoo, ko laamu ngun tigi faggitani ɗum ɗoo hoore maɓɓe. D'abord, le stade, tout le monde a vu les images. Ce n'est pas un endroit qui est capable d'accueillir autant de monde. Wo sabu na jamaa on fow yi'ii o stade ɗoo, wonaa stade mo anndantaa hoore maa himo hunnani on jamaa nootiiɗo ɗon fow. Stade on ɓooyi, stade on kelɗa, ko dambugal gootal mari. Wo non kanko ko ɓuri sattude e makko, ko ɓuri mettude mo, ko tawata ko fayɓe tun tumbondiri ton, ko fayɓe tun maayi ton. Et ce qui est regrettable, c'est que la plupart des victimes aussi sont des mineurs. Et ces jeunes, aucune mesure n'a été prise par rapport à la sécurité de ceux qui devraient venir au stade. Wo ɗum ɗoo no Mamadi Doumbouya waɗiral ɗum ɗoo, si wonaa huunde wootere, si wonaa hollirgol aduna on, hollirgol international wondema jamaa guinéen on hino wondi e makko. Mobiliser des foules pour faire croire à l'opinion publique nationale et internationale qu'il y a une adhésion populaire. Te tawa hara Alla hino anndi yimɓe ɓen fow haaɓiino mo, ɓe haarii mo. Wo haray non Mamadi Doumbouya en, ko ko ɓe inni wondema ko 56 personnes maayi e hoore nde ONG ji ɗin hiɓe waɗde enquête ji maɓɓe, kamɓe ɓe holliri wondema ko 136 personnes maayi tawo. Wo ɗum ɗon ko fanɗingol huunde waɗunde nden, ko fanɗingol kaawee waɗuɗo on. Ɗum ɗon ko hollirgol ɓe haajaaka e mayɓe ɓen. Le gouvernement tente de minimiser le nombre de victimes. Aujourd'hui, c'est pas évident de savoir combien de personnes il y a eu, mais on espère que des enquêtes indépendantes seront menées pour que cela soit ainsi. Kamɓe ko faale maɓɓe ɗen tun ɓe woni lijentude. Wo haray kadi Mamadi Doumbouya en, ko ɓe faalaa yiltirde huunde nden ɗon, ko maanam ɗum ɗoo hari ko tournoi tun nii, tournoi simple, tournoi football. Faire croire que c'est un tournoi de football ordinaire, étant donné que ce n'est pas le cas. E hoore le kamɓe ko mouvement ɓe woni moƴƴinde, hollira aduna Alla on fow wondema hiɓe mari yimɓe, yo ɓe wallito ɓe, ɓe ƴettita laamu ngu. Wo kono haray non ɓe waawataa janfaade yimɓe ɓen. Aduna Alla on fow hino anndi kon ko ɓe holliti wondema ko 56 personnes maayi, ɗum ɗon ko faux non. ko faux information non. Wo ko sabu ɗii piiji ɗoo waɗi haa Mamadi en fermi mejaaji ɗin fow, fii kala kaaweema ɓe waɗi nder ton, kala ellaaji, kala dégâtji ɓe waɗi ko nder pays nder ton, wata yimɓe ɓen humpito. Wo haray yimɓe ɓen hino du'a lanndaade ko honɗum Mamadi Doumbouya en faalaa e fee Billoba e Foninke Menge. Hay ɗum ɗoo yimɓe ɓen gaynaali aanude fii maɓɓe. Ɓe ƴetti o inneteeɗo kadi Oumar Marouane, ɓe naɓii mo kadi e hoore doole. O wi'i kadi kala Gineyenjo immiiɗo hino haalude fii ɓen ɗon ɗiɗo, ɓe waɗay on tigi junngo fii wata o haalu. Tijja la Puissance o haali kadi comportement Bah Oury wonɗo on premier ministre fewndo ɗoo Guinée, ko o yahunoo ton e Labe. Journaliste ɓe Labe ɓen, ɓe fontanii mo micro fii lanndagol mo, o haccitaaka e maɓɓe, o jokki haaju makko o yehi. O wi'i kadi ɓen wonɓe yaheede ko mun fii yo waɗan ɓe du'a, fii wata o problème ɗoo tiiɗir ɓe, fii wata ɗum ɗoo ɓurtu ɓe. Si ɓe du'ike, jaabotaako, sabuna Alla wondataa e tooñoowo. Yen hettoɗen Tijja la Puissance ko honɗum o haali. Alla jaabinta du'a hay gooto e mon duwantooɗo Mamadi Doumbouya en e o groupe mum. Yimɓe warayɓe yimɓe, yimɓe tooñayɓe, yimɓe kansayɓe. Kala mawɗo jooɗaniiɗo ɓe annde on ƴetta on temps mon pour rien. Parce que Alla jaabinta. On jokkata bonɓe. Alla jaabina du'a o cim. Début d'émission rapide et puis la presse. Monsieur le Premier ministre, c'est les journalistes. On a des questions pour vous. Il les a ignorés. Vraiment, c'est honte. Et au même moment, je vois des voyous. En nanii ko o haali kon, wondema Bah Oury, a sikkay wonaa kanko wonnoo yahude ko mejaaji fii yo ɓe jonnu mo micro o waawa haalude. Fewndo tun o wonnoo opposant. Hannde non Alla waɗi o yehii ko laamu ton, himo hollirde o heɓii doole jooni, ko ko o faalaa woo o waɗata, o haajaaka e ɓen journaliste ɓe, ɓe o rewi e juuɗe mun, o yehi o hewtoyi ton. Ɓen wonɓe waɗande ɓe du'aaji kadi fii yo ɓe jooɗo, ɓe tabita, wata ɓe sikku du'aaji maɓɓe ɗin jaaboto. Alla jaabintaa du'a wonɗo jokkondirde e neɗɗo bandi. Bandi wonaa ko jokkondirtee, bandi wonaa ko naɓidetee. Haray non aduna Alla on fow hino rendi Mamadi Doumbouya e gouvernement makko on ko honno ɓe woni yaarude. Haray ko ɗoo woni information ji men ɗin, en si ɓurii ɗoo seeɗa.